am na ñoo xam ne seen benn compte rek fekk nañ fa lu ëpp 1000 milliards seen benn compte rek foog ngeen ni loolu jaadu na. wallahi ndeysaan Seydou Sonko neɗɗo kay ɗaccintake mbawko mum so neɗɗo tawimo wonde aɗa wuure hunde ɗaccinimo nde ɗon hunde firti wonde ko yiɗama. fulɓe noon ne kewiide so tawi jubbol lamminima kala nde pinɗa wuji hen nebam. so tawi neɗɗo haali ha haala waɗi ɗum premier ministre haala tagui ɗum kadi toɗɗade neɗɗo waɗa président on so tawi a wi ɗum wonde yo ɗaccu ko haalata ko firti wonde ka jawiɗo ɗuma. est ce que Allah campagne fo de yiyama ɗo kono oɗo campagne kam mi meeɗa ɗum yiide. premier ministre mo gandanɗa hoorema nana rewi e opposant ji tan ene yanna ɓe ko yaroɓe sangara aywa ɓeɗo compte uji mumen min tawi hen fodde 1000 milliards kirikou Abdou Mbow wi wono noon ƴewra Sey Ousmane Sonko ne selli o wi ko mandi banque uji gonɗi ɗo hen e nder Sénégal ɗi fof so tawi ndendinama budget ji mum ko jogui ko timmani 1000 milliards enen kay wadde leydi ndi ne alɗi ha joyi so tawi kay kamɓe ɓe jurnima compte ɓe tawi hen 1000 milliards ɗum kay wadde Sénégal fotani somde. Sénégal kay leydi ndi foti ko welte goto tan tawe compte mum 1000 milliards bandiraɓe so haade ñawi yo nande cellu te kalis wonɗo tolloto e nder milliard uji eɗen gandi wona e nder banque uji waɗete yimɓe kaldu gonga sa nani ɗum e nder banque tan a waɗata signalé ko heddi ko noon haadi yoga e sénégalais ji ɗi koko ɗaani mbi wonde Ousmane Sonko hayso ko koyɗol mum so tawi haali ɓe mbattata ɗum ko gonga ha yeeso ko lawol kono kam ko hakkille tundi ko fof so nani ko wawa wonde yo wi wonde wawa wonde ɗum woni ko woni gonga par ce que campagne oɗo vraiment kala leader ene fada e mum ne leydi ndi ɓamtirte ene ɓamtorto kono noon surtout aussi pouvoir o nde tawno ko projet gadduɗon kalane min ne mbatten ha ndema ko wawa jogade jencude e nder leydi ndi kalane min ha wondunoɓe ɗomka ɓe certa tigui rigui e kaɗon ɗomka kala noon min wonde ɓe e yahoɓe e nder laaɗe ene maaya hen liɗɗi tigui rigui ene ngoba ɗumen ñaama liɗɗi gawe kadi gattire yimɓe ñaama kalane min ɓen holno keddotoɗo e nder leydi ndi mbawa yoltude hujjaji mumen taw koye nder leydi ndi e nder on duno taw ngala caɗele kala noon min ɓen ɓe gandanɗa hoorema ha joni marchand ambulant ji ɗo dañanno suturo ɗo guittamo ɗon kalno min holno mbaɗirton ɓe orienté haɓe mbawa yoltude hujjaji mabɓe ne hannirta ni henna ko ɗum woni ko yiɗa ko ɗum woni ko sohla kono kay wona jennoje joofaji te kadi hen sahaji ndeysan neɗɗo ne waɗɗo e wande ene ñoha leydi Sonko wi yimɓe potani yendodirde potani ƴettodirde potani jofodirde poti ko haalde ko nafata ko heddi ko noon ko onon jaboro Sonko noon ko mum koko dokke hay goto suusa haalde e tawno sa haali tan yummiraguel ma ƴette kono noon so neɗɗo itti haala bonka fawi ɗum e neɗɗo yo faam wonde wona ɗo fayi ɗum ɗo fayi koɗo ummi ɗo ko ɗo woni ɗo fayi ɗum saabi noon kala nde neɗɗo tini jinnaɗo mum ƴettata ko jinnaɗo janano mukko e ko heddi ko noon aduna o woodi hen tan ko duwonaɓe huuɗaɓe kuɗaɗo tan c'est ça ɗum noon bandiraɓe musidɓe wallahi Ousmane Sonko guiri quoi neɗɗo nana kaɗa haala mbiya wonde aɗa werluno ɗum kartal ma c'est honte.